weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takusan yoni to babaɓe to fonde eliman to abdallah jeeri to ñabina to ferella to mbagne to mbahe to winding to bagodina to fondu to nere walo to woluma to jooke to silla to beelinaɓe to rindiaw ko on takusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijane alpha ba to moderna ha to galle makko sama sam to wandama kay haydi e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie dendagal mandaji taw ko manda dare mbaɗen pawanoɗi e jooma ngaluji ko wayno Bou Hammadou e biteɗo Moustapha Wula Limam Shafi ittama ha laaɓi e oɗo saaha joni to leydi Sénégal sokhna Aïda Diallo gonnoɗo joom suudu Cheikh Métié Thiouna e oɗo saaha hande o laatima personne non grata e nder wuro Touba to leydi Mali Barkhane ko dadiɓe ɓe leydi France ɓe kolleri tigui wonde ɓe mbaɗi neutralisé kene wona capanɗe joyyi wat boniɓe jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗe to Burkina Faso ko jangu wat boniɓe mbaɗi e nder fande diwan biteɗo Bourzanga to leydi Niger temedere e nogas waɗa bonijo jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗeɓe ko dadiɓe ɓe leydi Niger opération mbadduno e Barkhane koɓe mbaɗi neutralisé to leydi Nigéria ko capanɗe jeetato e jeeɗiɗo neɗɗo jeeyaɓe tigui e chiite en sokonoɓe guila 2015 ko kañumen tigui goppita ha laaɓi to leydi Côte d'Ivoire goski suka tokoso mo duuɓi 14 cuuɗinoɗo lessa to nokku to ponoyal avion to dimnata to solagana ka diwi maynoɗo guila e lewru jeetati lewru janvier taw ko Air France goski makko artirama aljuma hanki e nder Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire to Soudan du Sud to Soudan de Sik Rika Machar ko gonnoɗo chef rebel aseda hande o laatima cukko hoorejo leydi ndi bisimilla mon ketki hoto goɗɗe joni joni jahanñoɗen ɓatake siftinde e tintinde ñalawma inniraɗo ñalawma Cheikh Tijane Sharif hono ɓesgu Elhaja Oumar Dioke Sall no didorno debbo e gorko wonɓe e nder leydi Mauritanie kala ha wonɓe e nder dongre Afrique kala ha to Asie ha to dowlaci tentuɗi Amérique kamɓe kala noɓe didorno eɓe denda eɓe bismo eɓe teddina dendagal julɓe kala to mbawi wonde ha tengti e julɓe tawateɓe e lappula palula dande maayo ɓe leydi Mauritanie eɓe leydi Sénégal kala ha tengti noon e yimɓe taw ko guure hoddiɓe wuro kay haydi to hirnangue Bosoya ha to hebbiyaɓe ha to yirlaɓe ha to law kala hay wuro woto ala hen faltango guure ɗe kala ene bisma e ñalawma he ko wayno funnangue Bosoya kadi tugganma to Ganki fayi to lycée ba gorgol ha to Seyyen to Dal Haya to Wadjo Bosoya to Mafondu to Jingue to Awoynata to Jew ha to Jowol ene bisma e ñalawma Cheikh Tijane Sharifa moɓe juɓɓinta kala hitande hikka o noon ñalawma o yuɓɓinte ko ñande nogas e jeetati lewru colte gonɗen du woni nogas e 28 février gonɗen du ɗum yuɓɓinte noon ko nder El Mahdara Elhaja Oumar Dioke Sall to Gataga 3 e nder wuro kay haydi hitande hikka ne mbiɗen ko ñande nogas e jeetati lewru colte gonɗen du ko ñande hen tigui ñalawma o waɗete e nder ka haydi dendagal galleji sernaɓe e dendagal almuɓe foof tawateɓe e nder wuro kay haydi ene bisma ene teddinira ñalawma o yettiniɗo ɓatake o noon ko dendagal ɓesgu Elhaja Oumar Dioke en to mbawi wonde kala tawateɓe e nder leydi Mauritanie to Afrique to Asie ha to Europe e dendagal toɓe tawate foof kamɓe jettiniɗo ɓatake o
wasinyi weltare ha umuga julare nyoni efere goma loti emenye mbaya aduma Kettode kaburu timon edemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas e ɗiɗi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba honno mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen Ismail Bedda Cheikh Sidiya ko hoore jagoɗo leydi Mauritanie aljuma hanki o ardima batu pattam limingu e nder bureau ji makko batu ngu noon ko délégation Mauritanie naɓe joddino e jagorɗo leydi Arabie Saoudite kalfinaɗo ko fati e commerce hono biteɗo Majid Ben Abdullah Al Qasabi e yadiɓe muɗum ko kamɓe joddino batungu e nder kamɓe joddino batungu noon tawa kadi ko batu gollal batu cihlagal hakkude mabɓe e leydi Mauritanie batungu noon ko batungu noon ko yettude peeje kay peeje e peccoro gam yidde kay ñastade cihlagal moƴƴal e jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leyɗele ɗiɗi ha tengtito banggue faguɗo banggue commerce ha tengtito banggue commerce ina tawtora batungu noon hono biteɗo Abdel Aziz Wuldahi on ko jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e gandu woni ministre de l'économie wondude Mohamed Lamine Dehbi on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati e finance wondude Mohamed Abdallah Fattah on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati e kuɓama woni ministre du pétrole wondude e nani Wula Choroga on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati awo e Sidi Ahmed Wula Mohamed on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati e commerce wondude e di Wula Zeyna on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati e développement rural wondude e madame Nahamintou Hamdi Wula Moknas on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati e hydraulique e ko fati e l'assainissement ha joni kollel leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men laamu leydi Mauritanie ɓe kolleri tigui gila kay ñande alkamisa ɓe kolleri gila ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo o wonde dendagal kaɗoje e dendagal ko takkano tawa kadi ko ha ɗiɗo mandaji daref international fawa tigui e jomma ngaluji ittama ha laaɓi taw ko pawnodi e jomma ngaluji ɗiɗo hono oɗo biteɗo Mohamedou Wula Bouhammad e biteɗo Moustapha Wula Limama Shafi ɓeɗo noon ɓeɗo ɗiɗo kala ko milliardaire uji taw kadi ko Mauritanaɓe hewɓe haalis ko ɓe hobdum gonɗo noon ko habdiɓe gonnoɗo hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani lomti e oɗo saaha joni Sidi Wula Salem ko joguiɗo konngol laamu woni porte parole du gouvernement o ɓayi ko kañum ɓayini kabaru o holliri noon ardiɓe ko ardiɓe ñawoje leydi ndi ko kañumen tigui ƴetti oɗon décision o holliri noon haydara yimɓe hewɓe ne kollira wonde ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi ko kañum yamiri ɗum kono on haydara ala ko woni hen saabu kay o holliri laamu leydi Mauritanie wonde tigui wonde justice leydi ndi ene jogui ndimagu wawde wadde ko wela kala ñawde ñawoji mum ɗum sono eɗo saaha joni wonde ko suudu ñawode kañum tigui e oɗo saaha joni ko kañum en taaƴi ndena ñawore o holliri noon haydara hen ala ko Cheikh Mohamed Ghazouani ko ƴetti ko fati e goppitgol walla ko fati e ittugol ɗina mandaji dareji o holliri noon e oɗo saaha joni leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie ene jogui ko wiyete pouvoir tati woni mbawkaji tati woni ko wiyete pouvoir législatif e pouvoir judiciaire e ko wiyete pouvoir exécutif ɗina noon ɗin pouvoir tati gotel hen foof ene jogui ndimago mum hano hannirtani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keɗoɗen ene teska noon oɗo saaha ne teska tigui oɗo saaha kala rewɓe leydi Mauritanie naɓe nana dari no doole mumen ponno kay kala to jilliɗa tawate tigui ko rewɓe nana dari no doole mumen ponno e oɗo saaha kay haɓade basal e rewtude wasam gollagu e riwtude caɗele kewɗe tawateɗe e nder guure men ko ndi koye nder ndina mbadi noon e oɗo saaha joni fedde rewɓe taw ko rewɓe likseɓe naɓe jeeyaɓe to likseɓe gorgol tawateɓe e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ndena fedde noon ɓe tafi fedde hen noon ɓe rewɓe noon tafi fedde mumen fedde de noon taw ko fedde ko fate darade no riwtiri caɗele e wasam gollagu e nder leydi he ɓe nder leydi Mauritanie kala ha tengti e nder wuuro mumen e oɗo saaha joni noon nden fedde ene tafa e nder Nouakchott e gardugol oɗo biteɗo e gardugol Houleye Mody Kane nden fedde noon eɓe mbaɗi erango fade dendagal rewɓe likseɓe naɓe kala tawateɓe e nder wuuro Nouakchott rewɓe noon mawɓe e sukaɓe kala resaɓe eɓe ndesa
subaka kala ebe eri dumen ne mbawata kay tawtorede batu mabbe pattamde miw taw kadi ko batu ngube jodoto nyande go lewru mars darto no dum ndara galle horejo fedde nde hono huleya modi kanan e ndar galle mum ko nyane tigi batu ngo wadata nyande go lewru mars darto no dum ebe mbadi erango non faadere daga rewbe liksebe nabe kala desado hen e mo resaka hen pullo hen chapato hen sarkulle hen dendangal kay ko liksebe najo enen nodda alda e faltore taw kay ko wonande rewbe batu ngu non bi den ko nyande go lewru mars to galle horejo fedde nde hono huleya modi kanan ebe ngandine kadi dendangal la bandirabe ha tengti e rewbe liksebe nabe jobe gandu nguna batu non ha tengti be cuwa nadde be cuwa taw abade batu ngu ne bawata arde kay ngaddora pimen e jokkore men bele mbawa nadde e fedde nde ko adi kay ko be udde dum premier mars non ko lewru mars ne taskati ko lewru rewbe ko ndena ko ndara ndun lewru kadi be jidi fuddade tigi golle fedde nde hano hanetini ha joni kabruji men demgal la pulara senno ha joni kabruji men demgal la pular ma keddoden to nakchod ko lamorgo leydi Mauritanie enen jabbo non batu tawa ko batuji didi patamle miji dina batuji non ko batuji fedde G5 Sahel fedde G5 woni leydede joyi rendube ndedo fedde witede G5 Sahel woni leydi Mauritanie leydi Mali leydi Niger Burkina Faso e leydi Tchad ko leydede joyi non rendimbe kay tawtebe e diwana Sahel kanyumen dendini dole moyne koni kobe moyen ngam kay wawde riwtude e habade pelle cebitide bebe bad non batuji didi hena batu goto non ko watto batu jeedi biwu taw ko jagorde jiyabe e ndera ena leydele joyi ko ena jagorde jodoto e ndera nakchota nguna batu non ko batu watto jeedi biwu taw ngun batu non ko yidde heblanade kay ngun batu watta ko nyana no gase tedi lewru février gonde ndu e ndera nakchota ko nguna batu non hebloto ti ko batu didi biwu jodto ngo balle didi so fayima hen woni nyande no gase joya lewru février gonde ndu tawa nguna batu non ko horebe leydele de joyi woni leydi Mauritanie leydi Mali leydi Burkina Faso leydi Tchad ko leydi Niger ko dena leydele hore men jodoto taw nguna batu non ko 6e sommet ngam non din ngun batu non ko yidde yurnade kay wadde bete men dendangal kay ko fedde nde liggitu gene ko tafa faade e odo saha joni e yurnade kadi holto cadele mabbe kedi e odo saha joni wala safara kay mabbe bawa getude dena cadele e dara nguna batu kadi ma sawru gorle taw ko gardigu fedde nde non kala hitande ebe mbayla sawru gorle gardigu fedde nde e odo saha mo kala tan ardi fedde nde ko bitede rokko marka Christian Kabouré e on non e dara batu he non ma gardigu fedde nde ma artu e juude Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi Mauritanie ma adnon taw ko hitande timmune kanko ardoto nguna batu fedde G5 Sahel non so tawino ko biddo wiete tigi rendu PF mum heba ko ndara leydi Mauritanie e ndara nakshot ko don kadi biddo o jibina sabu fedde nde mijo ngotta fa tigi ko ndara nakshot e odo saha mo kalaten kadi siaza woni secrétariat fedde nde tawate tigi fedde G5 Sahel secrétariat mabbe woni secrétariat permanent mabbe ne tawe tigi e ndara nakshot lamurgo leydi Mauritanie fedde nde non so sa ko gila nyande sappo jeegoma lewru février 2014 e ndara nakshata ha joni kabruji men demgal pulaar senomima to leydi Mauritanie ma enja ha to leydi Sénégal suudu nyaawore ndu witendu chambre criminelle suudu nyaawore witendu chambre criminelle ndu Dakar be nyaawi tigi be jandini nyaawore o do betnodo Alpha Oumar Diallo non o tajanama Alpha Oumar Diallo tajanama ene lelo duubi sappo e kaso non taw kadi ala ko jallil nyaawira so wana kay yobade fittandu bingel mum dewel jarno ngel duubi sappo e go taw kadi o yobirno fittandu magel ko bone buudi joyi bone 25 francs biiden buudi joyi ko dum tigi o yobirno dum jallel yobirno fittandu bingel mum dewel o fino ngel non o sa non wonno tigi ko gila lewru avril 2016 gila 17 lewru avril 2016 ko gila den o yobino fittandu bingel ngel e nyalawmo non hawruno tigi o arti dangal makko ndeno arti dangal makko non goto e bikkon makko ari nyaagimo yo rokrum bujoy ko don tigi o itti buudi joyi o rokki ngel non yehi holloyi keddingel ngel nen ari nyaagi ba mum wi baba rokkam buudi joyi o hollir tigi wonde o ala buudi joyi ko jogino ho gasi on non wone hollirde ene ngormo wonde mina yida kam ko etan giddam wone haalde haaladuji mettudne feewi ko don tigi o jetti tigi sawruta ko sawru balen o taasi bingel ngel hoore ngel dogi non ene waya suudu yito jiidi tigi les koyde koreji mum hoddibe be ko don tigi babiraado e
jiti eden kewi wiide molido moltatake ko don babiraɗo non yehi tigi horkitimo e juuɗe ɓen to molino jime magge ne tucco ngel ne fengela piggalla musgal no fewi hangela libri hen ɗon ngel libri non ko ɗon tigi ngel ronda ngel nawata hôpital principal mo Dakar ko juuɗe safroɓe ko hen ngel hoti e jommi ko ɗum wonno gila lewru gila 2016 gila nden noon jallel wonno koye kasoji ko ñalawma hanki o tigi ko wonno koye kasoji e mandat e won e mandade dépôt koye ñalawma hanki o noon ñawore makko sami ha laaɓi o taƴanama omo ndelo duuɓi sappo e kaso bone buuɗi joyi ha joni kabaruji men ɗemgal pular koto Kaolaka paaɗen aljuma hanki o aljuma hanki o ko jeeyowo liɗɗi goto kañum tigi yooli e nder cangol bitengol cangol Saloum woni fleuve Saloum non ko sara jeere liɗɗi ndi o yaano noon ko ɓuftoyade kanko e sehil makko o heno heddi hollirama noon kadi e saaha o yooli nde ko addi kay ko sapeur pompier en woni koninkoɓe faabu ene gara hollirama tigi ko goto jomlana kañum tigi yiiti goski ko kañuma ƴengtinimo kanko jooliɗo o noon basɗo fittare mum hollirama tigi o jeeyatno koye nder ngal leggal bitengal jeggele jeleñ bitengal jeleñ noon tawe e nder Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keddoren jeena ha to Dakar aljuma hanki o ko tana musto waɗi e nder legal bitengal paddua ko dognoɓe motoji taw ko motoji badɗi ponoje tati ɗen woni tigi motoji badɗi question joni kañum ɗin tigi dognanoɓe ɗi ko ɗin motoji ɗiɗi kañumen tigi baddi noon ɓe kaaɓi ha waɗi kulgo ɓe kaaɓi noon taw kadi ko bolle puyɗe rende ɗiɓe ha wari hoore yalti hen ko biyeteɗo VS ɓe jaɓani ɓayinde inde mabɓe ko on tigi yoltu fottino ko on tigi yoɓi fittandu oɗo biyeteɗo MYB noon ɓuuri lollide ko yoro ko on woni mo fittade muma yoɓa caggal noon nde ɓe pottuno noon tawa kadi ɗum noon tana o waɗi ko sanga 12 heures tawa ko hollirama ko bolle puyɗe rende nimi saabu kadi ɓe pottuno koye lawel gotel tawa lawel ngel ne faaɗi lawel ngel kadi ɓe kono annama pante ni woni no montagne ni nden ɓe potti toon biyeteɗo MYB o on noon ko kañum tigui on noon wonno koye ngabbude o fotti noon e goɗɗo biyeteɗo VS o on jippo on noon yoro biyeteɗo yoro o noon yamiri tigui yo wat ko wiyete marche arrière o yatire caggal o ɗacci ɗum ɓenna on sali no joom otoji kewi waddude ni ɓe mbaddi noon ɓe cali ɓe dugdi hen noon heddi eɓe gostodira konngudi musdi no fewi toɓe kewi gusdi mesi noon ko ɗon tigui biyeteɗo VS o ɗacci tigui ha haala gasi sikki mataw haɓe cikki haala ga gasi yeehi galle mum ko ɗon tigui ƴetti ɓoldu moƴƴuru no fewi o ari tigui o tawi oɗo biyetenoɗo MYB ne jooɗi o taasi ɗum sawru e hoore ko ɗon tigui sami e leydi yadani e wonki ne ɗon tigui koninkoɓe faabu e police kañum tigui garani ɗon goskiki ɓoyani mum noon ko ɗon tigui biyeteɗo VS kañum e hoore mum teeɓa e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe police omo tawe juuɗe pali mbadi garde à vue omo fadi visa makko faade to hôtel mo 0 étoile to rebis ha joni kabaruji men ɗemgal pular Cheikh Ahmed Tidiane El Hadji Ibrahima Niass ko khalifa général mo Medina Baye e oɗo saaha kala noon o wonano karɗo celal no fewi o waɗi noon jillu makko wonno ko caggal leydi taw kadi ko jillu e safaruji kikiɗe hanki o noon radio leydi Sénégal hono Macky Sall bismi mom ɓe joddima to palais présidentiel woni tigui to galle radio leydi ndi Cheikh Ahmed Tidiane El Hadji Ibrahima Niass o holliri hen weltare makko no fewi o weltanima o yetti o duwanima Macky Sall radio leydi ndi teddungal kay e ko wiyete assistance muɗum faade e makko o duwanima Sénégal kala no didorno ko noon kadi omo ñaago Allah tan nde deƴƴinde deyre jaam e kisal duumoto e nder leydi Sénégal e ley kala leyɗele taariɗe e leydi Sénégal enen eɗen duwono khalifa o tan nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battane makko loowa hen cellal ha heewa allahumma amina ha joni kabaruji men ɗemgal pular hono sokhna Aïda Diallo ko joom suudu Cheikh Béthio Thiouna woni veuve Cheikh Béthio Thiouna jaltinoɗo aduna kala subaka noon kanko biteɗo sokhna Aïda Diallo gila Cheikh Béthio Thiouna yalti aduna kay gila ñalawma kala e oɗo hollirama tigui alhaali makko ene ɓeydo tidde saabu kay e oɗo saaha joni tigui ko sinno oɗo saaha kay o yettima ko wiyete jaaɓi hattirdi ko saabu kay oɗo hono khalifa général mo Mouride biteɗo Mountaga Mbacké holliri tigui natti yidde yidemo e nder galle mum natti kadi yidde yidemo e wuuro Touba ngo e o latima tigui e oɗo saaha joni persona non grata e nder Touba khalifa o noon holliri wonde kay o jaɓani haalaluji mum o jaɓani wasiyaji mum o jaɓani tigui ko waji noon ko fati e ɓeɗo witeɓe camta noon woni tigui e gardigu
ko yimɓe taw kadi ko yimɓe ɓe Cheikh Béthio Thioune arde noon woni wiyeteɓe de Cantakuna Pular noon ene wiya wonde ko ɓande reeni ngesa ceddo ɗum noon eɗen mbiyata tan jallel ine wawata kay rentade hoore mum no feewi e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulara sen ummima to leydi Sénégal ko sen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Médina Gounass kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo. Dendagal janginoɓe franco arabe e nder duwan mo Médina Gounass kawritiɗo e nder wuuro Médina Gounass ñande nogas e nogas ko lewru ndu ngam wadde ɓeto e eɓɓo ɓen sukaɓe jangoɓe franco arabe ngam goto kala ande tolno muɗum jango jaam caɗele mum mbawa safrede. Moustapha Amadou Wane directeur école franco arabe mo Médina Gounass. no mbiɗa ni golle ɗe ko golle moƴƴe sabu gila hanki min kawri ɗo ene wayno ko eɓɓo ngo ko wallidde sukaɓe ƴewde sukaɓe haɓe ha yimɓe ganda caɗele mabɓe ɗum woni ene wayno ko bawɗoɓe examen certificat COP ko hitande hikka nde haade mum haade certificat waɗede ma eɓɓoji ɗiɗi walla tati mbaɗe pour kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe kirjine e golle ɗe wayno ɓe ɓeete jomumen ɓetama ande mum fof anda caɗele mum ɗo ɗum woniri jangguinowo anda caɗele almudo mum o almudo anda caɗele makko beele mbawa fewnidde caɗele ɗe haade examen o arde ɗum woni fandare nde no foti école aji kawriti ɗo hawri ɗo noon ko école aji nayyi école Demba Coumba école Barakato e Raba école Médina Gounass ko kamɓe kawriti ɗo waw noon ko yeeyede Barakato kono hikka ko ɗo ɓen min gari ene wayno ko école aji jeetati ɗi foof hen nayyi jeeyi ko mattema nayyi gari ɗo nayi arɓe ɗo ɓe noon hen ɗiɗo ko franco arabe mbaɗata woni Barakato e Médina Gounass o amma Raba e Demba Coumba kamɓene ko école aji franco arabe mbaɗata kono komo wuuri ɓe puɗɗoto ɗum hikka o ko français o mbaɗi ɗum waɗi ɓe arde ɗo kamɓe ɗiɗo Allah waɗi noon ɓeto ngo waɗi alhamdulillah rabbil alamin kamɓe waɗaɓe ɓetto ɓe holno ɓe poti kamɓe waɗa noɓɓeto ɓe fof koɓe capanɗe jeetato e goho kamɓe fof dañi e mabɓe ko capanɗe tato e jeegomo ele dañi e nder mabɓe ewa keeɓi toɓɓe ɓe ganduɗa hollire ɓeɗo kam ko yewtuɓe heddi ɓe ne jogui toɓɓe looɗe seeɗa ewa hollirde ɓe nene ko ɓe ganda hirjino mabɓe ɓe ganda caɗele mabɓe ɓe mbawa fewnitede ko manam e kuuɓal hon beele mbawa dañde ko ara Allah waɗi golle ɗe gasi to jaam jangguinoɓe tinnima no feewi jangguinoɓe Sankule nanɗo jangguinoɓe Raba nanɗo jangguinoɓe Barakato Demba Coumba ewa Raba fof nanɗo école aji jeetaɗi fof jangguinoɓe nanɗo ɓen fof gari ɗo fodde sappo e jeeɗiɗo jangguinowo wonno ɗo heddiɓe ɓenni yeeso a yante parents d'élèves tati manam mawɓe mabɓe ɓenne kadi gari tawtere woni yimɓe nogas tawti Médina Gounass naɓe ɗum waɗi eɗen jetta Allah no feewi golle ɗe jaari no feewi ewa ko jinno ko ceewni ɗen ko en keeɓi ɗum hen sukaɓe men hewɓe jawti hen ewa heddiɓe ene kadi ma kirjine mbawa kañumne hebde hen coftal kalaɗo caɗele ganda ɗen caɗele mbeɓat safrude ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Médina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi no mbiɗa ni ko noon tigui kala rafi gandaɗo weeɓi safrude ɗum noon toppiɗen e kala saaha beele kay caɗele dendagal caɗele élevaji ɗi e kala saaha enen gande ko adi kay examen ji beele jomum ene mbawa heɓɓitede hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pular sen ummima to Médina Gounass sen ummima to Médina Gounass paaɗen koto leydi Mali noon ñande talata ɓennuɗo Ibrahima Boubacar Keita ko hoolejo leydi ndi o rokkino ɓeɗo wiyeteɓe bureau du conseil national bureau wiyeteɓe conseil national de la jeunesse o rokkinoɓe audience o joddinoma mabɓe e nder audience o noon kanko Ibrahima Boubacar Keita o holliri mette makko noon e ɗiɗo jangguji badnoɗi mbaɗoji e kala saaha e nder guure ha tengti e nder ngoɗo wuuro fulɓe wiyetego Ogasago wuuro Ogasago noon waɗanoma jangguji ɗiɗi janggu adan ngu wanno guila nogas e tati lewru mars 2019 e ngan sanga temedere capanɗe jeegomo ɓiɗɗo pullo pittali mumen ittanoma toon ko ɓoyani ko noon e yontere ɓennunde kadi janggu musgo waɗi toon e nder ngon wuuro wiyetego Ogasago ha capanɗe nayyi o goho neɗɗo kadi wara hen o holliri noon dendagal yimɓe ɓe juuɗe mumen moddi e ɗiɗo wargoji kala yo gandu kala to mbawi wonde justice leydi ndi nana guila mum kay cattugum enquête jaaƴo nana waɗe hen to ɓe mbawi wonde kala koɓe yiteteɓe guila kay ɓen taw kadi ko jowɓeɓe pittali ha e rokkuɓe yamirore ha e kala saaha waɗoɓe finance ɗina jangguji o holliri noon e oɗo saaha joni ɓe puɗɗima famde tigui yoga e jangguji baɗoji tigui e nder guure ha tengtito hakkude leydi Mali woni tigui o centre de Mali hollirama tigui dendagal jangguji baɗoji toon yimɓe hewɓe taw dokkoɓe yamirore ɗinan jangguji ɓuuri hewde tawede ko nder Bamako lamorgo leydi ndi ɗum noon hotoɓe cikku koɓe hisɓe saabu kay kala toɓe mbawi wonde ma commission tawa kadi ko halfinaɓe ko fati e gueɗe terrorisme yagal woni tigui e gueɗe bandiyagal bangal ni ma wal losgoji mumen ha wawa yutudeɓe dendagal toɓe mbawi wonde
wonde kala ɓe teɓe ɓe gadde ɓe ndewne yeeso lawol ɗum noon ko konngudi Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi Mali Pular noon ene wiya ñamde ko remno ɓuri webde e ha wadde ko wino ha joni kabaruji men e demgal Pular dadiɓe leydi France tawateɓe e nder Mali ɓe hinde barkan ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi opération ngaji mabɓe kewɗi no fewi molanteɗi Allah e nder falde mofti woni tigui to hakkude leydi ndi opération ngaji noon ɓe mbaɗi timbanno ɗum ko ñande 7 ha ñande 17 lewru colte gonden ndu ɓe kolliri noon e nder opération ɓe kutorima tigui ko wiyetele gros moyen guila kay konɗo lakon mbiyete kon drone woni avion ngaji ɗi ngala pilote e hélicoptère uji ɗi guerre ɓe kolliri noon e nder opération ngaji he ɓe mbaɗi ko wiyete neutralisé fodde 50 waɗi boniɓe jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗe neutralisé noon ene wawi neutralisé noon ene wawi wonde warde ene wawi wonde dahade woni nanggude ene wawi wonde kadi barminde ala hen foof ko wonata ɓe mbaɗi neutralisé 50 neɗɗo e nder ɓen noon waɗi hen waraɓe waɗi hen gañaɓe waɗi hen kadi nangaɓe ne tawi juuɗe mabɓe ɓe kolliri kadi ɓe kolliri kadi wonde ɓe keptiniɓe wat boniɓe ɓe keptiniɓe matériel kewɗo no fewi guila e autoji ha e motoji ha e pikobaji kala e matériel kewɗo no fewi ko wayno radio ji ko way kadi no matériel appareil uji électronique aji ko wayno téléphone aji ɓe kolliri noon opération ngaji hen opération goto ɓe mbaɗi tigui nder falde mofti ɗon noon ɓe nangui fodde ɓe mbaɗi neutralisé fodde 50 sagara tawa kadi ko tumaɓe jeeyaɓe e ndeɗo fedde witende katibade masina e gardugol Amadou Koufa ɓe kolliri kadi fodde yimɓe nogas taw ko wat boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓitiɗi taw ko tumaɓe jeeya koye neɗo fedde witende EIGS woni état islamique dans le Grand Sahara ɓen mbi teɓama tawa kadi ɓen teɓa noon ko nokku to ɓe mbiyata ɓen teɓa noon koto nokku to ɓe mbiyata keeri tati woni to leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso to ndenti keerol mumen to tawa kadi ko o nokku ɓuuri hewde ñanguji e ñanguji wat boniɓe e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali kettoɗen hono Souletina Bayi Sangare noon ko officier de l'armée de terre mo leydi Mali o suɓama o waɗama ko wiyete aide de camp ATT woni Amadou Toumani Touré mennoɗo wonde hoorejo leydi Mali ko guila ñande 7 lewru février gonɗen ni ko guila nden noon décret présidentiel o sifa tawa décret o noon o numéro makko ko 2020 bar 0068 bar P-RM tawi kadi ko Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi ndi ko kañuma sifno on décret Bayi Sangare noon ene jeeya tigui e soldateɓe ɓurɓe yidde e ɓurɓe ɓattade ɓurɗo wonde fidèle e Amadou Toumani Touré saabu kay omo jeeya tigui saabu omo jeeya e wallunoɓe Amadou Toumani Touré e saaha kay laamu mum derguita nde waɗano coup d'état omo jeeya e soldatinoɓe dariɓe kay ha Amadou Toumani Touré e galle mum e ɓesgu mum foof itta ha laaɓi e nder Bamako yeehi moltoyade to Dakar tawa kadi ko e dow jaam e kisal haydara heɓani ɗumen ɗum noon mo jeeyanoɓe ɓen ene teska kadi guila Amadou Toumani Touré woni to leydi Sénégal guila nden koye mum o wondi toon ha arti e nder leydi Mali e oɗo saaha joni noon hollirama tigui o waɗama ko wiyete aide de camp Amadou Toumani Touré ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paaden yimbila ko wuuro tawatengo hakkude Burkina Faso tawa kadi waɗɗani ngoɗo wuuro waɗɗani to wiyete Bourzanga ko sagataɓe joguitiɓe noon ha teddi jani e wuuro ngo ñande talata ɓennuɗo 17 lewru colte gonɗen ɗum ɓe mbari yimɓe jeegomo ɓe gujji kadi gueɗe koɓe jinno kala ɓe jeehi laabi mabɓe yontere mayne nden noon hollorama tigui wonde ƴiƴam kewɗam rufi e nder leydi Mali nder leydi Burkina Faso ƴiƴam kewɗama rufi hen guila kay e jambureɓe woni tigui les civil ha e dadiɓe militaire uji kala ƴiƴam mumen rufi toon saabu kaya hollirama ñande hollirama tigui ñande jamma altine ene weta talata ko militaire uji tati Burkina naɓe ko kañumena pittali mumen itta toon ñande aleta ɓennuɗo kadi ko no gas en ayo jamburi taw kadi ko Issa yankoɓe wonnoɓe e juulu mumen e nder église kañumen tigui wat boniɓe tawno ɗumen e juulu mumen e nder église joɓi pittali mumen joɓi pittali mabɓe koto leydi Nigéria paaɗen 18 neɗɗo taw kadi ko jeeyaɓe chiite woni tigui ɓe diine wiyeteɓe chiite ko kañumen tigui nangganoɓe gila 2015 enen dumba e nder kasoji de leydi Nigéria ɓe goppitama ha laaɓi noon e oɗo saaha joni tawa kadi ko
ko nyande aljuma hanki o ko tribunal taw ko tribunal mo kaduma kanyumena woppitibe ha laabi e odo saha joni kambe non be nangirno tigi ko tumede kay wonde kay sababu ha militaire goto wasi fittane mum e sahabe banno hirde mabbe den hirde non wonti ngarmi ngara ha militaire goto wasino hena fittane mum ko dum sabi non capande jeetato e jeeri mabbe nanga gila 2015 ko nyalawma aljuma hanki o be goppita e ndera wuro witengo kaduma koto sida akku koto sudan de sida paden rika machar ko mawdo rebel wonno o subama no mawdo rebel afrique du sud sudan de sida mawdo rebel to sudan de sida o wonno o subama non aseda hande o subama o latima e aseda hande o cukko horejo leydi ndi non taw o subira kambadi maslaha kay woni tigi bele jam e kisal ne arta hakkunde mawbe e pelle rebel bele kadi sudan wondi fodde kena wana duubi jeegom joni e guerre civile bele jam e kisal ne arta ha laaba e ndera leydi en senu mima to leydi sudan ko to leydi Côte d'Ivoire paadena goski tukulel taw kadi ko tukulel Côte d'Ivoire najo to ko sela nangano jin hitnogel kay gila nyare jeetati lewru janvier taw l'espagnol Air France umminodo to Abidjan juri to wite Rosni ndere Paris lamorgo leydi France goski makko artirama aljuma hankio e ngela wetno Laurent Barthélémy ani gimbi ko to leydi Niger paadel aljuma hankio jagordo leydi Niger kalfinado ko fati e kisal o holli tigi wonde dadibe leydi makko wondude e dadibe be hinde leydi France be hinde Barkhane be mbadi opération ngaji mabbe gilal goleru février gonden du ha nyande no gas be mbadi nangi non be mbadi neutraliser be nangi be mbari be kena wana militaire wala yimbe no gas taw ko jaabe pelle cebitide be mbadi dumena neutraliser be keptini be matériel kewdo be bonnani be kadi matériel kewdo e odo saha joni musibbe teddube gasi ha laabi dum do wonno ko tungunen kaburuji men dem gal pular eden bada erango non faade dendagal hetiyankobe men e faade dendagal leydele kala be nottom e fedde men fedde heblo sukabe afrika noto den fedde heblo sukabe afrika janginen sukabe men keblen sukabe men heblo mojo bele jango ene bawa jogade leydele men